winden jangem pular fulfulde jangu dengal ma windu dengal ma dimu mangu nyiba pinal mangal banto fama dinama windu dengal ma maharay e foge wutama tambi wutama lala sedama futa heutama en heuti futa futa katufunde waliabe holorabe gente ne banai urilang kosanai urilang en heuti kawuro kenum bubu ku wifilang nay dinjiri lope jibama chebe sirama landam fullama tupangal monnama dabeji din bannama ko kawuro wona naggebe indemu ko honto mage e nyale mage woni ko honto artirdi wontiri wonowe e ngari wonowe kayari si anani naggeno fifo pette asira kormo wubbana yimbe andunge fondali e pullo wuro si wanadum nge bubira wandiya nge der lokum bifi mi wi'i gente tuppangal mon nama alluwa le karambo laddama bindol windama lotama naydi yarnama gente pullo wuro sori e mukkal mum wakkike sasa haylitu gordu hikkike yeso ka cippi itti wo wonge watta minani be wiya wo mo biray babba ko wawro hippoto si wanadum ko ngandi ndingo si wata si anda fi nagge a jokkata pullo wuro noddirowo nagge inde magge nge nana ko pullo wuro woni odimo mi wi nagge tagirange piggal hay singe mayi guringi ko tabalde wadete piye ko pullo wuro woni odimo a sendata pullo wuro e dabeji mum sida ka suduma hida jakka kuccete o weltano joomi duano pullo wuro futi do belendi kafa e kolli deddoji wonno e tumbo burure fondowo e kinal fintori ko pullo wuro woni odimo ko dimo lotirado kebal yarnira kisal ko lotirado pewal yarnira bantal si ayi hande hida wadi basang hida yara kosang ko wawluda wo ko kisang weltano pullo wuro tambitido dabeji addani en kuccetewe kosang pastoral salam.